To doge waɗi to faya wodani, to doge koyi waɗi to faya wodani. Hanki ko ndema e gaynaka wonno hande yoro itti, sagataɓe kawji yoga hen e ladde naati, yoga hen e maaje tacci, yoga hen kay liɗɗi moɗi, yoga hen e jeerende sahara pecciti, kono yoga hen heege e ɗom ka wari. Ɗum fof ko caɗele galle baaba muñal ɓe donkiti, cagatagal timmi kono wadde galle ɓe donki. Jawdi hewndi walla yanande woɗɗude ɓe pelliti, yaade ha hoya ɓuri jooɗade ha hoya ɓe mbaynori. So galle baaba añananima gacca ñanta ɗum yewede dawol ɓe ballodiri. So doole donki yo doole kebbo jinnaɓe donkiti, dawol ene muusi kono tan ɓe pelliti. Kono bandam so oro ko jelari wonnomi wiye adinoɓe nawi, ɓiɓɓe leydi cakken peeje ɗanngal wona meccal so tawi eɗen jurniti. Goram mo nokki dogi yummum yerwaki heege ɓe mbaldi. To faya wodani kono caggal ruttade satti, ngam ɓe goppi ko galle baaba barme ene hippi. Gurdam satti kalis ko e miijo heddi, yahoɓe keewi artoɓe pamɗi. Gure am jeewi woppaɓe tampi, miijoji keewi ɗoyli ɓe donkiti. Jomam ya wallu ɓiɓɓe leydam no jooɗori, ngam gonga tan ko gendi baaba so tawi en dañi. Lamtoro Sall, Abdoul Tokosen.